إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه وخليله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وعلى من تمسك بسنته وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأوصيكم أيها الإخوة المسلمون ونفسي بتقوى الله الجليل يقول الله عز وجل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ويقول الله عز وجل إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير إن أتى الله عز وجل إن ترى موالين هياك جمن ويافن زنوبا جمن إن ترى الله عز وجل رأينا من شر نفس من أكلوا لكل من مو الله عز وجل هنيت ولا مجنو مو الله هنوتين مو الله عز وجل مجني ولا هنيت مو الله رأينا بمجنيه كو إن سيدي ولا جيتو بين قصنا الله عز وجل وقوت ولا كوت دعوادي والماكو كم كلا مولاني كم كوت ولا ولاني وتشم بولا جدو كلا كود مجم إن سيدي النبي جماعك محمد صلى الله عليه وسلم dum jaado mako dum nelaado mako dum gido mako dum beldidaa mako dum suftaada mako atakle mako Allah salatu wa nabiyyu Muhammad e do aalon mako teeridaa mako sahaabo mako e motokki sunna mako haande dalgal baawro dirabe wasa hooram be mon par hulugo Allah wa azza wajalla mawdo Allah wi onon nodin be Allah wa azza wajalla hule Allah wa azza wajalla kala nafsu pallara dum wadi ko tawata jangumum bay go kala nafsu pallara dum wadi laakhira mako hule Allah wa azza wajalla ngam Allah do walido kala ko huwata pat derabe hande be bawdi Allah azza wajal en wulban hala kularan hala bude ku be laarobe be bude en be feobe derabe daga fuday woldero min do sittinira himbe do wajibi ko do kala jullo pado nuddina andu go andal birni ngalodum Allah tan hertorama be majum alor ando birni andu do birni dum wala lawol bi adamaji tokkata andal birni ngal lawol kongolewol o tokki o fata andal birni ngal sai Allah azza wajal Allah wi inna allaha indahu ilmus saa Allah bangidelo andugoni dalgal warta do hama ko dum woni wala mande sekanko wa yunzilu al-ghais wala mujtumlata yede sai Allah azza wajal wa ya'lamu ma fil arham Allah gandi koni haringa jirobe nafsu par anda ko yibata jango enon non bo nafsu par anda bo haladi die mayata Allah do andudo o gonijo Allah do ya fayn qul la'lamu fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wa ma yashuruna ayyana yub'asun Allah bi anabi jowi himbe wonbe asama be de dipar wala mu andata andal birningal sai Allah tan wonbe asama malaika en be adama be Allah tagi be kala ko Allah tagi pat wala mu foti andal birningal sai Allah tan Allah wa mashuruna ayana basum bi anda bone on to be mayi go bone go mitinte de da be ajiri don hande wolata do maje ayaje do dido dum hujja on sembitka do bi adama jo ko mojo fota wo hefta ko Allah yukini الله عز وجل يا النبي جماعة محمد صلى الله عليه وسلم قل لا أملك نفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما سنسوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون الذي أنا بجويه بأفعين من دم مرانه هو رم نفو من مرانه هو رم بتره بيجو من فتاه هو رم مترته هو رم سك ولا موت أنت وتمي تونيني من عندن ولا بيرني كم نخيرسن من وان كل خيرسن هي بميتم mi ba ko de khaizan ni ka kala ko metta pat mi matano min do kam mi moy annabijo min de mi baggino wo mi seniro wo ha himbe nudimbe to nini annabijo momma sallallahu alaihi wasallam wala tagi ha himbe ko tagi pataga e bana mako anda andal birningal e noy goddon mo tay annabijo daraja yottemo ko du mejum o yow andi andal birningal ko wadi wetan do ngam hamde to awari abi goddo hande buude ando himbe mere be wala daraja ha Allah na be himbe be ma modi don dum marabwe non dum tilimbe a dum mallumen dum dume dume na be tata annabi ji muhammad sallallahu alaihi wasallam kan kan alaimu kan wala ko wari wala ko andi en lor tata tafsiru aya do allabi inna la ilaha illa musa allabi an lawon do andi de dalgal warata bay gonde on dalgal warata do wala mande si allah azza wajal wala malaika jo badina do wala annabi jo ne la do andi yake dalgal warata allabi yasaluka an nasu wa lisaati qul inna ma ilmuha inda allah bele jamama annabi jode dalgal warata wiube andu woni dalgal darata ka ha Allah tan woni enen bo andi Allah azza wajal hada de ko ne hadise chaidi ya annabi jumama sallallahu alaihi wasallam de otagi asama jibede de otagi luwal o kingal israfil o si luwal go wati ha hunduko bay go no fulfa bana sifle ya de fufini
dangal wadi daga la tagi duniya wadi modo fufi do wadi wallahu ndo mako o do jimbiti gidde mako alar o do renandi Allah umra sama fufal wal matan daga la tagi duniya daga Allah tagi duniya ha hande kanko fo andane dangal mai wadata kanko do renandi Allah kata mo biya mo fufo fufa dangal dangal wada toni ni malaika jamu Allah wakkal ni kanko fufa dangal dara andane dangal darata no bi adamajo andirta ne ka budejo mallabo laaro mallo fiyoledi no foto heftira non derdabe dum hala mere ne ka moy wiata may danga jaran yaaki kaza hitani kaza a landemi kaza landemi moy danga jaran abe fiibe laari danga jaran wadi safiji be hawri dum pewe choki derdabe yida bon may wayanzilu alqais allah tumna ta iyere de on allah tan hertora mo andata de yaaki kaza o jippita iyende iyende bo quantité no o jippinta e hano kurende yere wala mande se Allah to abino go defere ma kana himbe metodo wi amaniyo yere to ban hano kure kaza yere to bi yere to ban jango yere to bi de da be do dum adum hisabji wato li safiji go defere be alamaaji tan be yiata be be mari appareil ji fere hollata be niyo vitesse kendu to be laari vitesse ndu medo kaza ka ko wowa ya ko ko himbe riya wowi go kam to vitesse ji mai hindu don kaza lutu ba don ni ka yere to ban hano kure kaza re dum tan dusan be fo da kan ya kebere mai yere mai to ba to bata ya kebere mai yere to bata de to ba kanyu kadum talo talo tan dum fona fona yatan jerdabe den kam wala kullin jippin ko iyere de ne tobata e bi Allah tan andi e quantité may ko be hefti bo quantité may no on yene may tobata wala man sai Allah e tomnu ko iyere be hore mar way nazilul ghais mo foti tomna iyere wala mo foti tomna iyere sai Allah na bana ha men be biya ma wahi be fere san iyere e be fere tumnan iyende a jippinan riggango wadan nini wala mo foti tumnan iyende sai Allahu azza wa jalla wala bi adamajino andal mako yotti pat ko bi adama foti do duniya be hawri e wata be tumnan iyende hando kure kaza be hada iyende no kure kaza wala mo sai Allahu azza wa jalla tata ko me hakku Allah bi haado waya alam ma fil arham Allah tan andi kore ngaji robe mobi himbe fe ta yobe nanu Allah tan andi sa ko ne der du de poto be re do wala mo andi ko ne hande re do sai Allah do be makana jota kat medicine moderne do evolue goddo laran be laara be sa ko do bingel gorko na debbo do kadum do kadume dum imagination kanyu fu ngam dime na kanyu na ayama yidi bigo kanyu goddo foti hefta daga alkurtu biha deftere ma ko laaro wolwi haala may masalan be andi posom bingel debbo to gato walita gorko gato walita mallabo nini kuje do juru mallaba pare be foti hefta kuje goddi fere amma na kanyu ayama yidi bigo dime mana ayama Allah tan andi ko ne are ngaro ayama do fesi buri no numirta do bay gono Allah mai ka daga tobbere tobbita mado Allah andi o do no tammilatugo ngenam mako do to wara duniya no watta daga o jippiya duniya no watta hayande o maya o aljanna jina ko o yitejo o dambudo na ko o juddo nonon de mako wonata o jatta o jamona ko o nyawdo dum ngenam mako dum o tambuhugo dum on kuje ko tambimo wofu go ha duniya do dum o tambuhugo sana dum o tambimo margo lesa jo tambiyago nyamdu do tambiyamugo dum en sku mako o tammi kanko do kadaye gona ko dayata bikko gobe o tammi dayaye gona ko bikko robe o tammi dayaye go debbo mo tammi bango pat Allah do andi wot wor goddo ha duniya do foti heftano na wor appare foti heftano na ko docteur jomay don kayo derda be se en janga qur'an en fama qur'an no Allah il fami da qur'an ga hen na beldum qur'an amma to godo fere makai hala mere ko modibe yata docteur fu na jinda karwa da jiko lokoro foti o lara bingel gokko be debbo en do kala foti warti walla ona a'udhu billahi derda be ko limte wol mo wawi wada dum na la ilaha illallah azza wa jal derdabe derati bandika wala mu andi haabi bi ada par ko dinde robe redu be reda tan wala mandi ko woni hatundo se Allah Allah bindi ko diroje pat be diskuji pat be ajal ji pat daga o tagay asaman ji be le dibe du o june didi wato risku man da bi abi bi ada maro da diskuji mabbe da balde mabbe da kaza ko be bata da kaza kaza dum winda ma daga la tagay asaman ji be le dibe du o june didi dum do winda ma hado Allah wa zalahu risigil ma al arshi mako inna zalika fi kitab inna zalika ala Allah yasir do do dum winda ma Allah wa zalahu winda ma dum siga dum do dum ko dum ha Allah wa zalahu na bol ma mata di nafsu ma za taksibu gadan wala nafsu fa hefta dum on a hebata jango dum hebata ma jango wala nafsu mai ko hebata jango do khairu be shar wala ma futi hefta na ha duniya ma na ha akhirah ma enan ma wala nafsu fa futi hefta to ma yata de ama yata no ama yata ama ande ha toy wala mwandi si Allah wa azza wa jalla derdabe aya kay jengido be aji didi jengido aji tati do aji labbe tal wala bude kuno woni ra hajulbe
wala mo wanda sa nabili ga sai Allah azza wa jalla tan amma jirdabe buden larobe fiobe ledi fewobe be majjube be tokkata be gondi ta ko wiya en wido be gondi ta Allah be gondi ta mallume ko wiyata be ma mallume jengi aje be famay ko Allah nufrata be maje mallabo zaman annabi sallallahu alaihi wasallam amma junta ka be futefta ko jigo difere a'udhu billahi Allah wa minan nasi man yajadi fillahi bi ghairi ilmin wala hudan wala kitabin munir Allah bin dar himbe be jokkira hala Allah do hala dina la be jokkira be ko moy aybe kaza be jokkira be ma ka minani wayde bo mini a mi jengini minani wini milare ate de kaza minani wayde bo wi kaza bi ghairi ilm wala andal hada de ko bi wata wala hudan wala kandabi wala bo deftere yeyni chonde be jokkita do maji jeda be ko larani hala bude ko fahin wonu de fere be ta kode himbe wi al abraj at tanjim wato goddo lara kode wi kode kaja mana hisaje kode kaja bo dum saidaje be sene le wado mari kode didi do mari kode didi de kan kode do no gas enai be bi amama labo kode jeedidi marde daraja do kanje kan jeedidi kanye wato kode mai don wato eftata sani ji himbe pat ha be nana bellum be masibo pat do itikadu fasid harre wala batte do ko mojo kay annabi sallallahu alaihi wasallam yande fere o juri ha jurde mako wajo juti be wajo asbamin ibadi mu allabi asbamin ibadi mu'minu bi wa kafirin bi allabi de jaba do himbe non gebe didi himbe fere weti do nudde nyam himbe fere bo fufran yam annabi jowi himbe je hufrani Allah do kamen be wiya tadi me mutirna bi nabi kaza ba kaza korde kaza on nasi lo jonasi kana yere toban nan do wiyana lo don to na yere do to lo jonasi ka yere toban ko di lo de wala garwa be marwa wala sawti ya samin tan mutirna bi nabi kaza ba kaza annabi do asbabi ibadi kafirun bi onu dinyam ko wato onu dinme kode amma mo onu dinyam bo yaqulu mutirna bi fadlillahi wa bi rahmatihi Alhamdulillah mo ila la yere barkate je tubi Allah barki dide laru Allah bi to godo bi hore on tom nanni kafir billahi azza wa jalla himbe bi amako de je do kanyo do jera duniya pat to godo de ama hore kaza ma dano tabata mo ndako o hebata ndaka za kaza itigadu fasid to nini bi adama je non nudini o bi akore kode do kanyo wata kaza be kaza do kanyo jera ta fiji ji bi adama o hufani Allah azza wa jalla jere be do ya horoscope don ha journoji don ha telephone di himbe don ha telephone a babbe pa don ha reso so yido be winda dum hala bude kumay be winda dum baran alamaaji beldi masin be ma an be gedalma an bes an be saama di mo jango do sigarima hitane lan 2023 do kadi mo de do sigarima daga yonta be wada ma proposition wato hitane dum wata me bude mara goddo jodi e o lara be dama da de naissance am hokkima be wutini na mobi ma an kada hitane kaza an karenu lan 2029 hanu saama woni tasukru hore ma mallabe ya makai yala de kaza on yala de riskuma dirabe be do be fewobe wala ko be mari sina bolle mabbe do dum toke on be wati der jubri mallabe ya makku barol belngol reeni ma hago dum warwidi kumarol moyon fakanna ko ajuri abi adama kanande fere ko kubaro be mbotawete mallabe be ya makai ando masibo fere reeni ma wato akiro annabi jo mari tabasa ilman min najumi iktabasa subatan min sihri zada mazal annabi jo ko moy tefi andal kode o tefi lawol labidir labi sihri o be dako be difu yake fere be amano tu waju ka badu mashakil madiya anneji warata do sa irma wadan ha de day activite ma do ko yata se wata kilo godum moy won musani mu yatum na ko fewre ko be nufata pat ha be wara be wahma majjube kambe do ko be video banni mai yake fere be wala ma kambe be himbe on fulobe Allah be deni ko moy khairu wata kilo goddo ha sani ma do mi sani ma do ya ha amma mi wato ko ya ha ton amma sai wata kilo goddo sai wada sadakaji sai a wada nini sai a wada nini sai a wada subhanallah mallabe ma ando wata kilo sante ma do himbe fere ida nay ma jamu ma do sai wata kilo warta onyamata ha ko moyo hultoran ha so baji mako tata nyamna mo toke tata ninni wada namo subhanallah mallabe ma iza min azdiga yesu rentu so birabe ma halube do so birama do halube do ne mabbe bani de dabe be fauna hore mabbe be ngare ho be buti kona fata be biya ma min modi bojo wayne modi bojo na kulu Allah beta modi bo mallum wayne marabu wayne dume moy wo wiata bude ko wodede o yottimo andal la
oti modi medmena ado yadi medme Allah entani mo takri Allah o saha mo cede do wada mo nini wayni ni bani wayni yare o bakka wayne mo hada kullu kalamun batil dum hunde mere dirda be mushkilen mariya nan do himbe be wala hakkilo buri dum go der men be gumuni na ben may hatta warti godon wato decision ji mar importance hange na mako o fota o hosa di seto yo o yaha buden bana teo go mako moy o tiata o lara ko di mabbe yadi na yade a andiya mon hawri be lope yadan a hindu ya hawri be ndiyam yadata talo talo kuji bude ko malla bo seru go debbu kay sani mata se a serawo debbu ma wayne do malla bo jahangal malo tata o siyan de kazari malla bo le ru kazari fini do tata fini kazari se ko min wima jerda be ata go de fere o wara mu e debbo wi a wi te go debbo debbo do mari dina Allah le on do mari dina Allah be wi a mo jida ka se mi date de naissance ma wadde nam dadde naissance ma o do goto wadde ni mo gona kan ko nga o fama o lara o do me kam mardo jubila ko wala nakan jo mari haaji ha o hosa o yaara na buute en lara burjumu horre mabbe yaadan na ko yaadata on to be wi mo ni o kai horre mo yaadata to abangi mo onyi fama de mi facit bangata wayne bo saani mo yaadan o banga a'uzu billah hatta himbe fere warti hatta ko te egal mabbe dad de mariage mabbe do be yan be lana mallum lana be nyalaw marika dum hani de han sani may yahna yata to wadi yande may do wato atawa kam ko do mawaidu zawaj dad de mariage mabbe yande de on yande ne wali ma wonata to passe to be sar wonte be boude en be siro be fowbe a'uzu billah do do de abe ndere boude ku do ndere siri do ndere mboda annabi sallallahu alaihi wasallam woni do pari abaqala la adwa wala tiara wala hama wala safar annabi jino nyawura bata se be bawde Allah mboda bo wala abiya kaza do mari barka kaza wala barka wala eno bo abiya sundu kaza do mari barka sundu kaza bo hesunru malabo le wuro safar le wuro wala wuro be male wuro mai dag arab gara don torra gare ma do hesun ko sundu wurti do tata sare dume dume derda be dum aktiyara amruha azim mboda mai do dum duri ha men etam mudim to kuje fere ko woni ha men ngade men ga hosa ku de pat lenti tadi ha kuluti Allahu azza wajal jundo hakiki nke jodo odo andi kanko wala ko yali mo kuje ko wala tado wadan taw malla bo taman goddo fere wala ko yali mo o hosalado mo fibbi dan dum bembo be bude ko be lare lare ngawdo andi annallahu azza wa jalla ala kulli shay'in qadir ala dum timba bodo jo kala ko dum edum kala woni pat daga Allahu azza wa jalla wa anna ma saba wa lam yakun yukhti'u kunde to le hebi modo nane fo Allah windi ne maydo ne heban mo wama aqtahu lam yakun yusiba to de on hebay mo bo andi Allah windi ne hunde ma heban mo o andi annallahu ya'lamu kulla shay Allah andi kala ko dumajum kulla shay yasir bi qadarillah hunde pat yade be de no hodiro Allah windiri ko do maka istikharat shar'iyya to amari haje wa ko de do abad istikhara alara istikhara bona je bude ku ana fa dare malidi a janga de ore ma bi Allah da kaza mara je Allah tun khairu Allah hodiru to na dum khairu bo Allah tun khairu Allah hodiru dum honi bona dum warata awara dum mara barka bo Allah tun kaza na dum khairu bo Allah dum de tinam dum de tammi ko dinam khairanu kure woni pat bi adama jiru daima no mutafai wato umar kan ko espoir o biya kazaru khaydon ton ga nabi la arwa wala tiara wa yujibul fa'lul hasan wal kalimatul hasana annabi jibinyo nyawra bata sebe hodiro yalla boda wala annabi fote mi alfalu boddo be kalimol bongol derda be war gomboda be wi ko kazadum hesun ku dum masibu masin derda be der men himbe fere be dum bodi nyalaw maji go de fere himbe fere bodum bodi lebbi go di fere bana wi bana lewru dume safa malla bo debaji goddi fere bana lekuwal bana faturu baleru goyru baleru malla bana himbe fere be boda dum bana dokko bana bumdo bana kuturujo be biado par hersum malla bo numeroji goddi fere wam bana 13 lamba sa ko tati do dume do kadume nahala malla bo numero 7 do te limtan waji der men malla bo goddi fere sautu jowida bana sautu lghura bana sautu lekuwal o wi ado do dume to nani sautu lekuwal masibo tawatam mala to jungo mako do nyaayo wi'a khairu don to jungo mako nyaamo to kosgal mako do nyaayo wi'a sharru don to giter mako nyamre do maja o wi'a dum khairu don to narre boya sharru don la ilaha illallah malla bo wi'a wayne do kaw hesun jo wa khairu zalika min bid'a kaseera bid'a jidudi de men derabe hunde ko wala hujjaji na patata tukudo maji ma a wi'a mi finibte banime bo nata bi banime annabi sallallahu alaihi wasallam inna ma tatayira wa tutayira la wala ma tatayira la aw takaha na aw tukohina la aw suhira aw suhira la annabi ji wala dir amin min julbe mo bodi mallawi mo dadi dum
mbodi kaza mi mbodi kaza mallabu mallum ju budeju mon wima godeni makaza mallabu abudi mallabu abudi mallabu budeni ma mallabu asiri mallabu be sirani ma do pat anabi ju wala der jube alla reno dirabe en fume de sabi sirobe be buden be larobe mushkila ka en mari makka jerdabe urna de pado hoytini haya go ha buden be larobe hatta be fere kayo modi be tilimbe wallobe ummatore be dana fahimbe be do huwana himbe hande warti himbe to alaari ha men do a futi wa 10% pat wala sana ado juri be inde dume mallum ko be buje ko si pobe shayido ko kambe kam Allah naali be na iza kam ofto be saltedo na pat himbe sana mabbe na amma be fedo joni dabe do be do sembidi be wala sana ko kay ha be juri be inde mallum ko min kam ni manon min bom moti bon min bom mi mallum jon min kam do wala himbe hatta den tema ko be soje min do mi maram watimi mi feew mi buudo mi boodo watimi kanyu dum sanaa on ak ala dimen a uzbilah himbe feere amendo be do gondi ni be do mari be yahana be jahare dayde be hokka be cedeji be hokka be jokke tilimde be yahama be gabe anda a venir mabbe gal jawdi mabbe no gal financierement no tammi wonugo no ngena mako tammi wonugo o yara be ta guruji o balayaji be yarna mo bindi be yiwamo wala ko watta ma uzbilah wala mo yata ha be do semo holay Allahu azza wa jalla mu anda Allahu azza wa jalla to goddo ayi moori ha buden o de ha mallu men way laarobe mo mo ando anda Allah ko lay Allah subhanallah to Allah may wiiman amma yujibul mutarra izada wa yakshifu su yujibul mutarra izada wa yakshifu su wajalakum khulafal ard ay ilahu ma Allah qalilan ma tadhakkarun Allah binyo mo on jabata billo rada yake tori mo dum kam ko may Allah may wa yakshifu su hunta nabi adama jo nawdum ko tawi dum bet kalidum ko tawi dum may o wada mo non lutinte be halaji do wodde be tedo do hawri bi Allah na famdi ko wadi tabe majo derdabe wala mo jabata goddo itana mo ko tay mo sey Allah no en majo bi salawol may do derdabe to andi goddo ko mo jota tamur mo kulol Allah turmo bi mo wayna mi do mari billah wada na du'a to wadi majo Allah jabal ngana bi da'watul ghaibi musajab to goddo majo andal Allah jabal malaika bi amin amin Allah ko ke banama amma to goddo warti sanama ko mallum ha wallahi mallum de wala tasbugo danata derde ko be gertode dulla nabi akhda jibe re binu ro pat jangana be qur'anuji be do wancha dum be bala teddi banda banda kande juniya may sani jibe warti hata ka be warti kambe ka jemuti a'udhu billah derda be janga gi dalaka en holtina Allah azza wa jal en hola Allah azza wa jal en anda Allah ba Allah bangi do o timo bodo jodo kala ko dum pat inna ma amru izara sanabula kun fayakun Allah bangi to moy hunde do wi'a hunde may latu de lata jonta jonta aqulu qawli hadha wa astaghfiru lazim wa li wa lakum ولسان المسلم كل زمن فاستغفروا انه هو الغفور الرحيم الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيك ما يربنا ويرضى واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى اله واصحابه وازواجه والتابعين من تبعهم بإحسان الى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا ان اتى الله عز وجل يتوري دوني بركي دينانه banano Allah mayida banano Allah mayida ta ene sedi wala de sedi be ko masina Allah azza wa jalla goto wala kawti dawadi wal mako ene sedi annabi ji mako Muhammad sallallahu alaihi wasallam jiyado mako nilado mako Allah sallallahu alaihi wa Muhammad e du'a al mako sabu mako tokki bi lawna nabi be mbode nga hande dagal derda be julbe himbe fere do wiya dede ko wiya ta min de usas banni may amma ko budin ma wiya ta min de bo modi may ko wiya modi be wiya ta ya ta budin kam ko modi may be malli may wiya ta min bo dum non banni may be wi am hunde de latti banni may no avirta mo budejo no avirta mo o hersunjo no avirta mo moy moyjo to modi be no ka kambe woni modi be ha mi jaba ma ko du jaljo fewo ma yecci ma do dum saka kuje ko tammi wali tan golo imma ko wiyete ma hunde ma do de wadan ko moyjo atammi nyaw go mo jotta nyamata na atammi sey go mo tammay sey gona atammi sunu go mo tammay sunu gona sani ma tammay yago sani ma yahan do pat ko tata bi beda fa do wi ko larata wi chama nana ko ne fere malla boy makay atammi go do fetti jangal dayingal o warti a jabbo modo sey atawa nyam dosma nyama no jottani ando ni go do yaa dum rayati juu yaa ni corona fu nangi mi kaza warti ata nyama yirna malla boy chama hunde fere ko antan narani hunde may larani ko mo jo do fu mumkin ngam Allah wahan malaika en biya be wade kaza wade kaza jippi hando kure kaza be ko kaza jippi ne kaza be kaza wade wayne kaza be kaza sheidan jinnana ko ndego e hosa dum Allah yarba misil ko refere wala wula sheidan jigo difere lutta wala to wadi go hosa ko nandi go yara dum ha budi en go
Vivia ma way ni kaza de umai ni de kaza er kaza umai ame. Church ni mnanana munesre. Kobe shina jinani on. Wadi wahid me. Wadi en magel. Pe de gobo hozi exekutiye ti mida kwata. Wadi. Wala hunde fere. Nun shina nitan. Godo kudu ala nanata banin. Annabi Yusuf alayhi salam. Veus me de gopete besaki mwane waruha. O warti wala mdami sabama kwa anna bojo anda honi. Kone. Annabi Yusuf men tumi. Onno andi khayru kam di kana shat. Khayru tan. Mi andi gaibu kana sharu mi matano. Dedabe ne kay mi shedan di gonana khubar go ho salon ha yara buden magel be wala en magel be de pewte be de ton chapa de jene jene gonga tan gotel ya ke fere himbe fere be manano wallahi usal mi otia bude jero hamal no juma ko kuyata hamoti bojo ha shehu jo o chem indiam be inde baba be dada be wa pa be ka wira be pa be kugal makfat dodo nana kanyi nana kayafi الذي انه يرى الذي هذا الشيطان انه يراكم هو وقبيل من الذين ترونهم شيطان دون جل يامن اون بين يوم ماجل فتحن كلو يتابع شيطان دون يامن دو اند ياكي جيمن كوين وات با شيطان دون دي كاني تيات دغات تي مال شيطان ورا بيامو دو واينون دو تاما دا بوف سنا ما كون دا كو دون نوما دغ وراي او فوتي بو بي موي موي او وادي ليني دا بولي سي اورني دا كذا كذا حتى لي سي سوفيت ماما كو كولير ما جيو تيام لو سيت بو دو وارتي ري وو شيطان دون ليباتا دراجي ala ray goɗɗo feere wiyamo to ɓe hoosi jamdi ɓe yiwamo laɓi yubbana Umar ibn Khattab radiallahu an ɓawo annabi sallallahu alayhi wa sallam o tokki daraja Abubakar Siddiq radiallahu an summa Umar ibn Khattab radiallahu an ɓe yiwimo laɓi on laɓi nasimo nana saymo walaw juwallan kanko amma walaw sheidan to waɗi ɗo ɗumi sheidan waɗa wadda jamdi tappa laɓi yubba to ayi sheidan bindigaru ñamata goɗɗo laɓi ñamatamo ɗumi ɗumi tawatamo a saare ma kodigo nasi tawa ɗum ndiyam on ɗumi ɗumi ɓikkon sheidan ga sheidan wiya ɗo kam ɓikkona mi jaɓatamo de ɓe makkon Allah woni timen ido yarakum wa qabilu min haisu la tarawna shedan ti do yiya men do andi yake jimen shedan ti do na bolle men en yata shedan di shedan ti goza information jimen itik pat hokka do be buden nga shedan ti be huude be dimen be mabbe de kam de dawam gam si goddo ci ma inde ma be sani ma be ko anuma ta be pat dum kugal dinaji goddo sunna ka ta dinu ka larata do de da be do ni na hore me do ni mon buden do be dum dirmen be do bonni bolim se modi be mallimen kambe wete modibe fere kamado adda julude fere bo addo be jumbaaje a'uzu billahi minash shaitani rajim raga dunya bani buuda jona tan ko je burna pat himbe tan tirin be to joni goddo goddo itta pade mu joda de Allah wonano modibo Allah wonano modibo ha itta pade o yeyi goddo ofna goddo itta fere joda de ha telephone de o do wuro fere min mi be gitia hakin be do fulturi be do o do biya ko dum en watu wada moto o do mai o jode do yian on o darji de dum kanyo jo o deputali jo jora o nyifa mota ma ko nota tata mota fu buta da buri wara adu larna ni be warti amen nak do ni on biya himbe mu anda Allah wa azza wa jal mu wala hu wala rabbi Allah wa azza rewo me gendeji hani jawoli bani be mahande bo be laki modi be to modi bo wada ko video en nanana moyjo en moyen mon kambedo annabi sallallahu alaihi wasallam renti men buden be yahu go mabbe tuen renta buden en famti da me be sendisa moy woni bude de moy woni modi bo sunna hulo Allah to be gonga to dum watana me dum masibo ne kada jillo se be pare mi dum pado modi be kam masibo te men tawa men tafsiro je be ko Allah be sunna annabi sallallahu alaihi wasallam fota be bude jo siro baro ko e criminel jo jergine kambe go wata dum agresser en kambe kambe dum ko wata dum moy kambe dum masibo tan jirabe to goddo do gondi di buden o do jardi be masibo te mo dum ne makko be la khara makko annabi sallallahu alaihi wasallam manata arrafan fasala wa shay'in lam tuqbal law salatu 40 layla annabi je ko mo yahi la ro ko o mo jo be la won gol o laani sabat o laani jungo mo no chama resita o dimman jemono e chama o tapal le di a o wadan nini a ko laawu gol to kipat to o laaro woni o citi andal birni ngali on may bodi mo hunde no de famdi pat an shay'in hunde ne famdi bago do may yamo annabi jo Allah jabata mo julde nyat chap jemma chap pat ene do ka godde bude jo mo ne mo ko to bago are consentimo o wetti ma la fere kay bude jo so on ya go ha ma ko tan be gondi ne mo do nyalde ni goddo julay Allah jabata julde mako nyat chap ene annabi sallallahu alaihi wasallam ata kahinan aw arrafan fasadaba bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala muhammadin sallallahu alaihi wasallam annabi je ko mo yahani laaro buude jo mallabo laaro lawon golew laari sabat on may bo yecci mo alaw gomudini haala may
annabi faqat hu faniku allah jipidu annabi jom sallallahu alaihi wasallam agoni na bodejo sani ma voni do wayno sirima jota wala borna limse yakki fere be nyawdo be bidime be nyawdo be ah waddanam to gore mako waddanam hifnere mako waddanam do yemako hami huwa namo hami wada nini do kadube be inde be nyawdo be yakki fere kambe be wallito be himbe yakki fere kambe be wano be khairu dabo be huwata mere kam tebe jaba dalaka be ma e nana non min wala min dana tan gambon eh sew a waddu ma'ul wardi ma'ul muy zaitu muy ko wala fe isam tebe abe sendira koni himbe chobe gonga to kube sunna be buden ngatuna non do en sendirta hakune gonga be fawre to en mayri bani sendira ndu be pat modi be bo masibo taymen dirda be ne wol won hala buden pat en timita amma ko moy darta hore mum amedi ya gwa bude jo icha mahala jabina tuban allah azza wajal daga wadi juhaima amedi hama ko ahwa abi molar na molar anima agumdi nay mona ogunya de chapane allah jabajulde ma dufna asama wala no wata bude jo uta jam amma ha mendo kangol mari daraja kambe be darji dinta kambe be hormata kambe be larata wala ta duniyaru kambe wata kaza nasalu allah salamata wal afia allah rene kondo maro tubugo lotana Allahu azza wa jalla ahirta be do kambe do dum konne dina siro dum kefero abi ana mako ceremony ji magata par endo participe en walla be jawle men en walla be balli men en walla be kala ko dum ejum ngadi men ngabe modibe en vibe modibe nasalu allah salamata wal afia dirabe min ya go salatu annabi ji muhammad sallallahu alaihi wasallam banda mai da jumbari allabi ya allazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima allahumma salli ala muhammadin wa ala ali ka sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid wa barik ala muhammadin wa ala ali ka barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid allahumma dan khulafa rashidin abubakr wa umar wa usman wa ali wa ni sahabati ajma'in